Ramata Amadou Saydou Modi Sampullo de bisimilla. Bismillahi rahmani rahim. Miɗo salmina mon miɗo waɗana mon ɗo yimre wiiten teskuya ko gandal manduɗum a mantoto mbaaji a fatita a teskoto inde a yejjitta alkule pular limtu mum mbaaji e sifu mum teskuɗum ko allah hono mun ala baako ballal allah bawɗo mo ronkare baako ɓamtare heɓataw sendentare cako cakatakali cellal dole pamɗani dako darde e dada taw en gamal ɗa ko ɗemgal woni ɗaɗi leñol ngol wota ko ngal wodani ko endam endu yumma ko yurmede fa ko feere fandari faggudu ɓamtare ga ko gandal gesa ko sirani ndemno banim sa ko haare ayare basal moƴƴani iko inde ko ngal inni kala majjani jaka jamde jamiroji gena toɗo mo lestani ko kawral woni doole ceera ko naftani la lelnel la sodata ɓamtare ko leelani mama hoɗene gotaw taƴen ɓogga maccugal ko poofen ennu ndima wona nangodiran ha tiiɗe tawen ceerta ñañarugal men yo gembuganne sofani ngari e mbadi e masani e mbasani ko lomta gena adengal jasani parnoɗen ko goni sen puuyani ra riwi majje reti eddi kende ko leelani sa sali pine kandigal men saynede ta riddade ɓe taniraɓe golluɓe ko famɗani ummo daro lomto ɓe taniraɓe golluɓe ko famɗani wa janggo windu pular sa ɗaya ya yowitaɗo addi yowari moƴƴani ya ƴellitar pine demgal min noddi mba binda nda ndara nga ganda janga ha mbawa ko joom mbewal ko alkulal no alkulani ko limtongal jeeya limto pular ko 32 teskoɗa ɗa e goɗɗe koko luuɓa naftara wona hen jeeya pular le ɗemgal ne ɗemɗi yo wuur pular ɓamto haaloɓe jimre Abou Mamadou Badiaba pular. Wa Amadou Sall duɗal gaynako. Bismillah mbiɗa waɗan mon ɗo yimere wiiten duɗal bismillah indallah duɗal holko woni duɗal ko Allah wali al kulal e al muɗɗa ɓow gandal e dawi tongo konngol e bindol darol walla tindol walla ngandi fin samme remgal huɗol doge ɗerewol ngam yidde yiɓɓinde jimol walla ko fate e ɓamtare leñol duɗal ko fitirla gandal yeyno bolol holluma laawol hammayande gawol bongol almudu moƴƴo duɗal ko joom muñal nede e pellital ñiiɗɗo duɗal mo yaɓɓani kuule maggal deftorol bindan mo hessirta namdugol mi andami hessi namdal inaɗa paamgol winde reftata ko jangono naftorta mo teskota ko famnota majjere mum ittata ngam jango so ɓeyta fandar mum yettota daw ɗum fokkitta fayto yettora arande woppa jam banna janggol jangino tan balloro kono hunde heɓata yimere Abou Mamadou Badiaba Pular. Duɗal gaynako jarama Hawwa Hammadou Sall mo duɗal gaynako yeltanama no fewi soko tokko somo hakkille mawɗo pamaro duuɓi fu yappeje joni paɗen koye julde kisal ngon ko men Mamadou timmode ene baabi almari mi laaɓe hadi fof mi waɗɗo kelifa sellin timnagal mum yerea andid mi waɗini kalilaji to ɗiɗi wayno ñawal juul e laaɓal ko mi waɗɗomo neddir keeri Allah o darno jemreji kaɗere Allah ɗo fof o darno ɗo foti darnade ɗum ɗo kala hen ko wofi o tuban Allah ko adi adini Allah tikkantam sa ƴeewi tububuy noon nimsude e faati ɓocciti ko añaade wotata bakkade kedda gurna mum e woppude bofungol ɗon to tawi omo jinnira e maggol o dogantako noon nemnude tububuy fanni ha Allah fewna kam so ɓum jeeya koye maali malkis wembede nel seeɗ jiɗɗum jarama